الإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بندرابي جولبي مسلبي تدبي تشغل نجتدن الله نجول ان النبي صلى الله عليه وسلم ان بركينو ريما ويدي ولي الله وان اشار من شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه اون ولي وان اماي بمن كنيم ادن دانغال ماي بي جولبي بندرابم جولبي مسلبي تدبي دم باو دون وان دين باو دون ونيرت من بي وان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابم جولبي كوادي فوف من بيون يا الله جبل ان كور كاجمن كون كادي امين بسيو كو امين امين بسيو دندانغال بندراببي دي بيدتو تينادي اندر ندودو لورو le wonno lewrundu fof ko mojjere mere woni hen lewrundu fof ko yurmende mere woni hen lewrundu fof ko yaafu ye bolo woni hen lewrundu kala ko gollannoda ko adi lewrundu so tayi lewrundu ari firli firlin kono kadi eden basiyo bandirabe fof de jomun etoto tinnade woddiro kade de Allah hadi eto tinnade gollude nyaawoje de Allah yamiri yonedo o gollu yo tinno o yurmo miskinebe o yurmo be ganduda wana jom hattan be feewi e wakala ko o wayi walliddi e juldo sakkade walaw bi shiqqi tamratin haysino tamrore wotere walla fisirande tamrore haysu humbudu bawda sakkade miskino ma wor ko dum nafimo te kadi ma wor ko dum nafma eden basiye yimbe be yobe tinno e sadakeji yobe tinno e julu yobe tinno e jangtaade Allah يبتينو اي قرآن يبتينو اي حتار قرآن يبتينو اي جنغدوم يبتينو اي جولد النبي صلى الله عليه وسلم يبتينو كدي ارند اي كونو اي مكب كو تطلع كيب حال دي تونج والا نيوه دي والا كو وينون مدفوف ادن بسيو دن بندراب بسيو دن نمكو كويمن تفتن دن موسيق بي ادن بسيو كويمن ادن تفتن موسيق بي اللي يكو ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين bandirabam julbe ko dum do wonno ciftin golam e musibbe julbe so dum benni en jokkadi yewtere men de gowno den wadde yewtere men kastari men subaka wala kumtaari men korka ko faati ngurnam annabaabe men taw gonno den ko ngurnam nabiyullahi isa alayhi salam den nyaago bandirabe en waawi ande e ojoji din bada burwi sere do gonde non wadde burwi eden nyaago hen yaafu yon feewi kona dum en kalino ngurdam nabiyullahi isa alayhi salam e kawi sajidi Allah wadannomo kanko o do nabiyullahi isa kono tan ndesan en jiya kadi e dokkede Allah tottimo bekke mawde Allah o fahin demo Allah jeyfitanmo kundu e der balde Allah bamtimo farimo do asman dum do ko e kawisaji e bure de Allah badanimo Allah wi ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru ha ayo o gasay Allah wi min mami fatini tiagal mun mi bamtuma faade do asman ye do ko gede de Allah rokimo Allah kadi yamiro yo jippo leydi o jippo leydi wana lawol gotol hono no riwayaji kaldo ma en ngaroy hen jango wala bawo jango insha Allah ta'ala Allah kadi ma yamiremo yo telloyo to wattande akhir zaman hadith annabi sallallahu alaihi wasallam ma en ngaroy hen Allah subhanahu wa ta'ala o mo jangto o wi wa qawluhum inna wa qawlihim jafrun inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum الله إن هالا بر رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما الله إن هالا قد إيسا كو هيوي آية تشيرتو دي كم بي يهودي ينكو بي ابن بي من بري أولو مسيح من بري عيسى يهودي ينكو بي كو أنج بي مكون ديسان
kon Allah yi be barani mu be petani mu ko dum woni ko bi cikkara kon non wana dum woni ko wodi Allah wi min Allah mi bamtimo fewde am min bamtimo faade do asman mo petdon mo cikkudon on bari o wana kanko tan biter kalbi o hali um itti dum ga gandon wi salih abi salih woni itte ibnu abbas woni abdullah ibnu abbas رضي الله عنهم جميعا بعيسى عليه السلام وجبنا ما فد يهوديا قوبة ابن غرانو امكو وجب بي دين بن جتي بن جيمو ونسها دي بن جتي بن بيمو ها قد جاء الساحر الفاعل ابن الفاعلة فقذفوه وأمه ديسان بن بي ايوا فقذفه امه بنبي ساحر بي ساحر اري مو غاندودا كو بيليجو بي بيليجو اري بادو غيدو بوند بي بي كالي كونغودي غاندودا كانكو ييوم ماكو بي كالي مو كونغودي بوندي ديسان وانسا عيسى ييلوم بوم موسى ماكو كانكو عيسى او دوي دو مابي دعا عليهم دعا عليهم ستي ويام عليهم تن اندو كو كودي سو دوا وونو او ويتو كو دعا لهم او دواني مامو كون دو كو دعا عليهم او دويما دو بوني او فودي بي اون سا وني دوا دي اللهم انت ربي وانا من روحك الله كو اموني جومم من جلتمي كو اي روحما وانا من روحك خرجت وبكلمتك خلقت كو كونغول ما تغامي ولم اتي من تلقاء نفسي مي اراني مبه تان تاو مين تان امي نجامي كو ان كو يمروره ما غارمي اللهم علي عين من سبني وسب امي الله جندومي يني نينام فاستجاب الله دعاءه ومسخ الذين سبوه امه بخنازير الله جابي دعاءه ووتي ينوبه مو كانكو يمكو به الله وتي بامدي توغي ndisan on sa mawbe yahudi yanko be jidum mawdo mabbo lamdo yidum huli no fewi o huli woto isa duwade e makko kanko o wayni e o wayni o rendini yahudi yankobe kambe fo be kaldi kongol gotol yobe mbad fere be bara isa ndisan be jid den li nyalaw mo goto be pewji wartemo be den li nyalaw mo goto be pewji wardemo on sa kanko isa o wi e heemon denti yahudi en kobe alla de ene anyi on alla ene tikkani on alla ene anyi on alla ene huti on fa ghadibu min maqalatihi ghadban shadidan wa tharu alayhi liqtuluhu on sa hanon bi tikki e halande makko de tikkere sattune no feewi tikkere sattune on sa de pelliri wiide be baramu holi non sifa no be bardimu nobi mbiri e mbardam andu ben kewi hen halaji dondu biyetedo wahab o wi den allah subhanahu wa ta'ala wa annani isa ko yaltara aduna ndeysan isa enji e mayde de dum satti e do mo kon feewi on saha wana mudu ma en gar e dubi he ko enji e mayde de fada al hawariyin wa sana'a lahum da'aman onuddi hawariyinen be yimbe makko be ndisan sappo yidir gorko doftibe jebbilibbe o wadani be invitation o fewni be nyamde o wiibe ngare hande jamma budo invite on be ngari o yimbo do jogi mon haaju o fewni nyamde den be ngari o hirtini be charwa nyamde de kanko isa kanko e hore makko dari omo liggonobe omo juranak be choodo omo sarwa be nyamde be nyami hebe ngayini kadi o woné jurande purbe choodo omo soodo juude mabbe momto juude de chumchi mokko omo wasiyobe dum muuni mabbe no feewi ndeysan annabi mabbe mo ganduda kanyum buri mujjude e mabbe kanyum deri ene sooda be ene momto juude mabbe dum muuni mabbe musi e mabbe on saha non be kim jomun himmire wiide ene golla ko gollata ko wi ala man radda aliya shay'an mimma asma' fa laysa minni wala ana min kala e mon biide ene yottami ko gollumi do ko yo andu o jiyaka en mi jiyaka e makko
on saha non desan be joodi be pelliri yedde ha o kasni ko gollanno o wi ko min golli ko gollumi e mon hande jamma min fewnani on nyamde min loti juude mon mi wadirani ni non so wona ha gonon ha mi wonan on nyemtinorgal jango so njimi mi defani on nyamde mi inviti on mi sarwi on on ciodi mon nyami on gayni kadi mi sodi on mumti juudi mon e chumcham ko ha mi wonan on darogal mi wonan on nyemtinorgal odon ndara ko min budon mojjud sabu min ko annabi on ji dum mawnani am musani am mi moniki naki sarwudo on jurande on onon ne goto e mon wor moniki no e goddo on jango e goto e mon wor moniki no e goddo wiide juranta dum goto e mon fuf yoro ko goddo hore mudum halaba hono ndokkirmi on horam hande amma so tawi woni ko haaju mo jiddon wadandimo nduwon de kam hande mbale duwade yo Allah nemnanam lajalam lajal ngal yo Allah nemnudum reysan on saha be muyi duwanade mo muyi duwanade mo baade kam be ciusa wadde ay hunde goddum baade wi kala e mabbe goddu goddum jeyaka e makko o jeyaka e mudum kono o wi kam yobbi duwanam be pellir duwanade mo be muyi hande tinnade e duwanade mo goto e mabbe fuf yi salligini felliri en duwo Allah nali e mabbe deengol ha tawbe kattanani duwade kanko nabi yullahi isa faj'ala yuqidhuhum o manahir um findinabe ndeysan o subhanallah ma tasbiruna fi laylatin wahidatin hay jamma goto on wawa munje belen ballon kam e duwade hay jamma goto be bi minen kay min ganda ko dum woni minen emin kindi kintono kala jamma hay jamma goto min danota ko ma taw ko didon doyli kewe amen hande min donki danade min yidata duwanade mo so wona doyli di ngara keda hakkuna min duwa min ganda dum ko woni ndeysan nabiyullah isa woni wiidi yadhhabu ar-ra'i wa yabqa al-ghanam yadhhabu ar-ra'i wa yabqa al-ghanam dum non ma gaynako o ya ndammir mun heddo isa wonen halde ndeke ma gaynako ya ndammir mun heddo o fandire gaynako ko kanko ndammir ndi ko kambe on saha o ma am hala ka hor kado hala o ma hal dum tonon firli firli on saha kanko isa o wiibe la yukaffiran nabi ahadukum qabla an yasiha diku thalatha marrat وليبيعنني أحدكم بدراهم يسيرة وليأكلن ثمني فخرجوا وتفرقوا إساي ما غور إمون يدم فد كو أدين دي جرتو غال إن جوغ ما غور إمون يدم فد لا تري ونام دي وي أو كو يمبا مجيا وي ألا مي مجيا كي مكومي أندام ما وود إمون جيدوم مبودون سيد نياما سمنام ndeysan ɓe jalti kamɓe fof ɓe jalti ɓe ceerti ɓe goppi ɗon isa on saha yahudi enkoɓe ne jiilomo ɓe pelliri warde mo ɓe nangi goto e mabɓe ɓe nangi goto e yimɓe makko sappo e ɗiɗi ɓe hawari yinen ɓe woodi mbiɗo oɗo ko yimɓe makko he jeeya o wi ala min mi jeeyaka e makko ɓe nanga goɗɗo kadi on wi ala mona e makko jeeyami min mi andamo ɓe nangi goɗɗo on ne kadi yeddi fodde laabi tati on saha noon gori o joggi summa samia sawta dik fa baka wa ahzanahu dhalika nden o yeddi fodde laabi tati tan o nani gori o ne jogga ndeysan o siftori ko nabiyullahi isa haalno ko woyi suni hen no fewi nden hankkadi yimɓe pini goto e hawari yinen ɓe ari o ara yahudi yankoɓe o wi somi haalani on to isa woni holko dokkoton kam on saabe dokkimo capanɗe tati mbuuɗu o tindiniɓe to isa woni o wi yoɓe jeeya nokku manijo e isa non toon ndeysan on saha wiyama ɓe nangi nabiyullahi isa ɓe nangimoɓe cikkata ko isa o nde taw noon taw ene jiɓoriɓe
ma en kal jibugul ngol holno bay be nangi on be tongi dum be kabbi dum on sahabe ngaddi e be do wamu e be biya anta kunta tuhyil mauta wa tubri'ul akmah wal abrasa afala tufuk nafsaka min hadha al habb fayabsuquna alayhi ويلقون عليه الشوك ان بي قران ونو غورتينان نودو مايبي غومتينان نودو تشيلينان نودو وومبي ان وني تشيلينان نودو نيو بروس ابيل ترا هوري ماي غول دو بوغول بي توتا ايدو موكو اي ميرلو اي موكو كوسي اون صحابه غادي ليغال مانغال بي دارني بي بيغي مبل اي بو بيتامو اي ليغال غال اي بي كابو مو هين وياما ندن بي غاري اي ليغال غال بور بي كابو مو هين leydi ndi foni bidi asman o foni bidi alla ne malaikaaji malaikaaji di keedi hakkun mo be isa on sahabi ndonki yida hay batte malaikaaji di mbeddi do mabbe do do isa wonno do pawi do neddo goto nande isa wiyama on wiete ko yahuda ni berende ndi iwtan be ji on be jiyani isa be cikki ko isa fa salabuhu makanahu wa hum yadhunnuna annahu isa on sahanon be nangi on be petti dum do be mbananno Isa do be cikko ko Isa Allah fashini Isa fodde tiagal hakkunde eruji tati Allah bamti Isa fewde do asman den jomirado subhanahu wa ta'ala fashini Isa fodde eruji tati Allah bamti mo fade do asman كدوم ولك ألاوي إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا ما فاتني سم جيني بامت ما فاردو أسمان من لب ما إبراه فريب دين أود نندو يا نبي الله عيسى فتاما يوم مريم أري أنصها كم كويد بقدر ما إن كالمو يسوع إن شاء الله تعالى بنغري ابن غويا كو إيسا سل سفرنو أن دبو be ngari e be ngoya do fetobe be on saha kanko e Isa o ari e mabbe to be ngoyato do o wi holmo ngoyoton ko min ngoyoton de bi ko an min ngoyer kay o wi Allah bamti kam faidi e to mudum falam yusibni illa khair wa in hadha shakhsun shubbiha lahum min Allah bamti kam ala ko hebi mi so wana moddere e batte bata kam so wana jam o do ko neddo mo ganduda nandi dinama e mabbe be cikkata ko min woni do ko jibriibe do woni do dum woni ko be cikkata dum wadi kanko nabiyullah isa be mbi ko be mbarimo kono allah wa ma qataluhu ma salabuhu kanno biyete dum muqatil o wi yahudi yankobe be mbaddino isa neddo goto yo tombomo kala do isa woni taw on ko e makko watta gilli en jeewa hol ko o yahata won saha non isa ngabbi e hayre lamdo ari e makko bamti mo faade do asman alqa allah ta'ala won saha alla wirli tombinodo isa o wirli e makko nandugol isa tombinodo isa o alla werle mo ko mbadi wani no mbadi isa ni yahudi yanko bi cikki kanko ko isa woni do be nangimo de be nangimo o wiya mimmi wana isa min kumi kari bi kari kono be gonginani sabu on mbadi mun wana non wano alla werlima e makko mbadi makko nandi e mbadi isa kambe jabata dum on saha be nangimo be perimo be barimo patadata o wi habarana ma gameden wande annabi isa o wiyeni yimbe makko be dum ne kadi ko goto e rewuyuji o wi holi goto e mon garowo werle e mbadi mudum nandugol e am yo andu non kala de mbadi makko ndi nandi dinayi am fa innahu maqtul ko barareedo sabu so yahudi en ko be ngari biyata ko min wondo be nangam be baram goto e yimbe makko he bi ko min e hema annabi allah on saha werla e mbadi on nandugol isa yahudi en ko be ngari nangimo mbarimo allah bamti isa fewdirum isa wi wi be bi nandi dinado isa o ko on feta nokkudo isa fonno fetede do wiyama allah subhanahu wa ta'ala nili jibrilu
nden be nangi Isa be nani dum e der suudu tuurel tan to kosel ene bila dow kone en wada ko wiyete rawzanat en wada guddel dow do hendu rewata wala do lumiere natirta on sahanon kanko yahudi en ko modo mabbe o o neli neddo makko goto en wiye faltayanus yo ya adde isa to der suduto mbele e be baramu den non Allah subhanahu wa ta'ala neli jibril yo yeltin isa e der ngel don guddel o yeltini isa nde odon gorko nahi yetti yiyan isa hankadin en yirlo e der ciurel he o leli be cikki isa woni ko e habde makko on sa Allah wirli e der yeso makko e baydi makko e nandude isa nden be jelt o yelti tan be cikki ko isa sabu hankadin baydi isa werlama e makko be nangim be petimu be barimu dum do ko riwaya e riwoyuji goto fof no halirta honno perado o fitira gandu biyetedo wahabu kanko e hewbe be kali yimbe deften be biinden Allah subhanahu wa ta'ala bamti Isa nabiyullah Isa woni to asman fodde balde jididi Allah wiimo yahudiyan kobe be anbe mabbe e bena pew jana hawariyina yimbe mabbe jippoto mabbe ron basidaabe jippoda e debbon wiye Maryam al-Majdalaniya Majdalaniya ko heno askirina ko wuro wiyete non o don debbo hay goto wayanima hono no woyirmani woyima no fiwi ala cunido e douma hono sunu mo sunima o jippo kalanamo yo woro sunu kanko adoro abbaade ma taw goto fone fodono abbaade annabi mudum kanko adoro abbaade ma Allah yamirimo yo rendin hawariyina en be o wajobe o tabitina be e dow leydi he o wiyabe yobe jaa e dow leydi he be ngona noddobe fewde diine Allah debbo mi wiiden Maryam al-Majdalaniya goydo Isa bojji cattudi o wiyamo o jiya ko e bani Israil wuro en wiye Antaqiya koy gure e der gure Antaqiya Antaqiya wuro ngo wiyete ko Majdalan debbo o ko debbo moddo wiyama debbo o o filoto fileru mako tajata kanko o sertata ijjem fileru yimbe hewbe teddube bani israili en yamimo famtana'at fa dhannu annaha tarfa'at bi nafsiha anhum kala jamdo mo asalo be cikki ko monikinido ko burnido e ga mabbe kono wana on burni o yinno ko sudde ella mo wondi o ndisan nden onani nabiyullah isa ari ene safra nyawbe yimbe ene cella e dow e juude makko nyawbe nyaw jukkam e nyawbe fasongaaji nyaw o faye isa kono nden o yi isa e hayba mo allah hokki isa o hirsi isa o firliri o rewi caggal isa o jetti jungo makko o fawe dow kesi nabiyullah isa ndien o fawi jungo makko e kesi nabiyullah isa tan isa wi laqad massani du'ahatin bi niyyatin hasana wa laqad a'dahu allah ma raja'a wa tahharu bi taharati isa wi jom nyaw neddo nyawdo mimi kam o mimi kam e anniya moddo allah non rokkimo ko jortino ko allah labbinimo sabu labalam min nabiyullah isa ay neddo badado barkide so meme walla sa meme mo e anniya moddo Allah en wawi rokkude mo ko jidda ko sababu ne barkinorade mo barke mo Allah wadi e makko anniya moddo hay goto wutu funte haddema barkinorade mo Allah barkini e dum mo Allah barkiniri jawdi barkinortoda e makko ko jawdi ni kono mo Allah barkiniri moddere e nundal e wilaya mo Allah barkiniri gandal Allah barkiniri hikmaji Allah barkiniri dum teddindi dum aduna e lakhara sa memi mo anniya moddo barkinorade mo Allah barkinti Allah wada dema barke
hay hunde ala ko Allah wiriyo e barkinorbe annabaabe waliyabe e deedo gede gonde makka e madina so wana ha danya hen barke sabu ko barkin be darnidi don hay gooror funte e barkinorade ko wada barke isa wi Allah labbinimu e labalam min nabiyullah isa don don Allah itti rafi gonnode o don debbo halay o selli ndien Allah yamiri nabiyullah isa jippade ciagal balde jeedidi e bamteede mo dow on saha hayre nde fuf hubbi annore hayre to wonno to be bannodo to be mbino don wondo Allah yo jippo hayre nde fof wadi annore hawari yine mbo fuf ndentido makko do on saha o saribe e lew leydi he gor fo o widum yoya wuro mani wonaton noddo Allah holtinimo annore taji e makko dakhamme nyamde e dakhamme njaram kanko Isa o holtina sigeji hono ko diwata no wayata ni bibje Allah wadini bibje kanko nabiyullah Isa o mo diwo wondude malaikaaji hawla al arshi sar arshi habrama wonde o mo jogi sifa neddo o mo jogi sifa malaika mo jogi sifa ko wonata e leydi mo jogi sifa ko wonata dow asman o serndi hawari yine en be nokku fo do yamiri be njaabe kedoron on saha wiyama on jamma on nyalom o si on nyande o serndi be kambe fof shamuun o wi yo yaatu rum andrawus e matta e mja leydi ni ganduɗa yimɓe ɓen ñamata ko yimɓe ɓen ñamata ko yimɓe tawma ele yaw yoɓe jaato mashriq philips e yahuda jaato kayrawan e afrique yahya payeto afsus nokku ashabul kahfi en to gondiro non de yaqubiyuna en o yoɓe jaato orchalim ton ko iliya leydi baytil maqdisi hankadin goto e men fof o serndi ɗum en waɗi yaaɓe to makka en waɗi yaaɓe to nokku barbara en goto fof ene jogui e hawari yino en sappo e ɗiɗi ɓe goto fof ene jogui to yahata noddoye fawde diine Allah kadi kala goto to neli ɗum to ene haala ɗemgal leydi ndi o neli ɗum ndi wiyama Ibnu Ishaq o wi yahudiyankoɓeɓe hankadin noon paye hawari yino heddiɓeɓe yimɓe makko ɓe ndeysan eɓe lebtaɓe ɓe darnaɓe e nangue eɓe bangodo e mabɓe e dow leydi he eɓe jalkiraɓe eɓe lebtaɓe caggal nde Isa ɓamta on saaha noon kanko lamɗo ruuma o nañi ɗum ko joom jalangeji o wonno wiyana gorko goto e bani Israila en gaño makko wonno wiyama ɓe gone haalandemo habaru Isa o noɓe mbardimu ni ɓe mbi on ko nelaɗo Allah o wonno Allah wurtini e makko mayɓe Allah selliniɗo makko ɗo ñawɓe o taganiɓe diwe taw ko e ɓakke o waɗa hen o wutti hen fittandu diwa o haalaniɓe ko wirni o holliɓe kawisaji kono ɗum foof ɓe nangimo ɓe mbarimo on saaha lamɗo Rome o wi ko hanno on haalandemi haala makko guila ko ɓooyi somi andino somi andinomo mi andino no wayi wallahi mami ɗaccu ko woni ko mi heedamo e mabɓe taw mbawa waddema e batte o neli e hawari yinen ɓe on saaha o neli kono yo ya heftiyoɓe ɓen kono ngu hefti hawari yine Isa en ɓe ɓe gaddiɓe on saaha ndeɓe jetti o namdiɓe diine o ɓe kalaniɓe diine o fo no wayni o bayiɓe e diine he o naati e diine Isa adduno o on saaha kanko lamɗo Rome o o tellini moɓe pertno nandude Isa o o tellini ɗum e leggal hen tellini ɗum e leggal solibe ngal o teddinimo o renimo ɗum waɗi no jirata noɓe koɓe mbaɗata ɗo henna salibe ono wayni wiyama lamɗo ruma o waɗi noon on saaha kanko lamɗo ruma o felliti yaade o honoyiɓe kamɓe yahudiyankoɓe ɓe o ware mabɓe tagore hewde o ware mabɓe tagore hewde habrama wonde Maryama
سوي ما عيسى إن يارا يدوب سبويتري وجبني عيسى تنكن وي ليدي أورشليم تون ولي تفند جيوغم إجوي هيراني إسكندر نفولنو ليدي بابيل توكد نولي دوبي تفند جيوغو بنودي لام إسكانيين الله ني وحييمو وما يارا يدوبي تشابان تتي وسانكيما كانكو الله بامتيمو فادي همولم كانكو نبي الله عيسى وما يارا يدوبي تشابان تتي اتتي انا باغال موكو كو دوبي تتي وياما يوموكو ووري تشاغال موكو فدي دوبي جيغوم بانديرابي جولبي مصيبي تدوبي يوتيرنده فديما جودي kontan ko do katen handi insha Allah ta'ala ha yewter men fande yewen sedem bawi jukkidde dum e yewter aronde insha Allah ta'ala mayen kal ka wisaji di Allah rokki Isa e artoyde mo e dow leedi he ko Allah jangti hen ko jangtani hen annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jangtani hen dum hadisaji mudum e nabiyullah isa yimbe be o nelno to wuro nelabe makko tato be o nelno to wuro e antakiya to allah wiyata wadrib lahum mathalan ashab alqarya iz jaa'a almursalun iz arsalna ilayhim ithnain ha ayo yati fa'azzazna bi thalith fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalith faqalu inna ilaykum mursalun ha yati insha allah ما إن كانوا يدوم هنا ممنون كالكو ودي هن بيوال كود الله سبحانه وتعالى أمي كود هن جمر كو إمن إن يا جيم يا فوير مسلمون جدمون أمار لم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.